bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettudal en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en kofni men ñaguima dow kadi en neldi dow dendagal yeeɓiyankoɓe men to mbawi wonde nder dundu baba adamo enen ñaago Allah mawlana mubarak Allah subhanahu wa ta'ala joom baɗe bawɗo baɗo ko handu hani joom suturadine lakara dokkuɗen fartaŋe tawede ñalawma hande o gam filande bandiraɓe yewtere men wiitede pamen pamminen enen gandi ndeɗo yewtere heewi yuɓɓinede ko kala hoore biir ɗum waɗi hande kadi en garti e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala enen timmi équipe o tabarakalla machallah ɗum noon to junggam ñama ga enen woni ga mawɗo Abou Samba Diop woni mawɗo galle o en calminima en jarnima janggo nana ga aussi également enen gondi e mo ganduɗa makko kañum woni Mouhamadou Ndim no kewɗen wiide kala sa tokoro Mouhamadou Rasul sallallahu alaihi wasallam ɗum noon équipe o foof ari e équipe technique o aussi tabarakalla machallah e gardugol Djibi Dieng kamɓe kala aussi eɓen ɗoyti ɗum noon en batta so wona en garat e ko gandanɗa hoorema hokkude konngol woni mawɗo Abou Samba Diop o salmindire bandiraɓe ko adi kenen jawte Mouhamed Ndim bisimilla mi salmini bandiraɓe Allah jaɓa sa yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe so e mawɗo debbo hene gooko yettuɗo no jarna ɗon yettude filmoɓe ɓe elle ko aka mum wonɗene dow mum ndu ko Allah hewde famɗude e lamɗo jaɓanen o sowa ha heewa ko fegita tata yo yaafo en mi salmini bandiraɓe foof guurtuma konngol ko noon caggal ndo duttoɗa en konngol en batta so wona totten konngol mo ganduɗa kañum woni Mouhamed ni Mouhamed jamal wiyetema walema jam wiyetema Alhaji Abbas mi salmini mi juurima en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe haalirde walla yeɓirde Pindi Média e kuuɓal kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe en bismimaɓe kadi yewtere nde no mbiɗa ni en calmini mawɗo Abou Samba Diop en calmini dendagal bandiraɓe foof ɓe ganduɗa kañumenne vraiment saha ɗiɗo so heedi vraiment ɓe mbattori émission no feewi en calminiɓe en juurimaɓe en calmini kadi woɗɓe ɓe ganduɗa ko jokkoɓe yewtere nde to banggue commentaire uji ɗi e ko way noon kamɓene en calminiɓe en juurimaɓe ko noon ɓa caggal ndu calmidirɗen e bandiraɓe kala en beltinimoɓe kadi e duwanadeɓe surtout enen gandi enen gani e sakket balɗe ɗe ganduɗa makko kañumen goni chahru ramadan lewru teddundu tabarakallah machallah kala ko ndewɗen haali yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanen ɗum enen jogui toɓɓe tati e nder yewtere men pamen pamminen toɓɓere men arwiniri woni jaltal ngal ganduɗa Ousmane Sonko yalti haalde e ko ganduɗa makko kañum woni wadde renégocier contrat ji meɗen ɗi ganduɗa hoorema ɗi ine e nder leydi ndi ene ko ganduɗa hoorema ko heewi hen ma en gartu hen ƴeewen situation on ɗon contrat holno poɗɗen holno ɗum sifori caggal ndo yalti hen caggal majjum toɓɓere men ɗimmere woni ko ganduɗa hoorema suudu sarɗiyankoɓe to enen gandi député ji e ɓeydima tengtinde ko wiyete ko penuji walla pawtiɗi ɗi e homosexualité kono haalaka walla namdal ngal ene e namde ɗiɗi woni hen namdal ngal woni won worɓe wonɓe gotani kono kay namdal ngal kadi woni ke beela loi o ari ko dolnude ɓen ɓe ganduɗa makko kañumen goni tuumateɗe on ɗon alhaali walla ala woni ke wadde protégé ɓen ɓe ganduɗa makko kañumen goni vraiment tuumateɓe woni joomen ille ɗiɗɗe caggal majjum ma en battodir toɓɓere nde ganduɗa ma ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye enen gandi caggal ko yalti ko e joni biye omo wiye ɗum te taw ala ɗo biyeɗe gummi so wona e yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe gondi hewno nanede ko opposition nen ñiŋa kono ɗo nanta ɗo ñiŋata ɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa ma enen jaadi e makko ha tengti noon toon to parlementaire to enen gandi ene mbawi cité neɗɗo goto mo ganduɗa ma ko ɓoyani ko en nani hewɓe e yimɓeɓe bindi ɓattaki fewde e procureur wonde ko haalata ko yawti kerol en tant que député yawti kerol ɗum aussi ma en gar hen ƴeewen holno ɗum leldoto ɗum noon en mbatta so wona en ediroto Mouhamed Ndim e tigui rigui toɓɓere nde ganduɗa ma ko kañum woni Ousmane Sonko jaltal ngal o yaltingal fewde wadde renégocier wiyete ko contrat meɗen bel contrat ɗi ko ɗon gonno holko addi hande tan pinas wa goto gara mbiyaɗa waɗa ɗum renégocier bel won ko yawa hen walla holko pamɗa hen Mouhamed eyyi Alhaji Abbas no mbiɗa ni en keɗimomo ñande heccanki nde kanko Ousmane Sonko ñande kihiɗe alkamisa nde artude e wadde ko mbiyata ko renégociation wonande convention ji e to banggue contrat ji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo ko kañum reɗɗodiri hakkude ɗen cuuɗi gollorɗi e ɗen ɗi ganduɗa ko société ji men national to banggue wonande les entreprises de l'économie nationale ɓe kaali to banggue wonande caɗele ɗeɓe teski hen caggal nde o tafi wonande goom on comité mo ganduɗa waɗi rattaché ko toon to primature yo haali ne waɗi vraiment des avocats ji expert ji en e ko way noon won woɗɓe engagé volontairement beele wawde ƴewtade caɗele ɗeɓe teski hen e ko way noon caggal nde ɓe ƴeewi ɓe tawi
ɓe tawi ɗon manque à gagner wonande ko abbi e 1075 milliards wonande ujunere milliard pawɗi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi milliard ɗum ɗo ko hunde nde ngannduɗaa ene wawno heɓede e ɗin cuuɗi ɗi ngannduɗaa ko kay woni ɗiɓi mbaɗi indexé mboɗo sikki o ɓuri hen joofade ko wayno ICS wonande industrie chimique du Sénégal ɗi ngannduɗaa holliti caɗeele ɗe ngannduɗaa woodi hen ko haali noon koto baŋnge wonande redevance e ko ɓe mbiyata ko exonération aɗa anndi ɗon ne kadi mboɗo sikki ɗum waɗi amalgame uji to baŋnge sa ƴeewi ko ɓe mbiyata ko exonération fiscale walla ko way noon ɗum ɗon kadi caɗe ko haali hen ko wonande eɓe nayi golle wawde ƴewde holno ɓe mbaɗirta peeje beele ɓe mbawa wadde ɗum récupéré e ko way noon mboɗo sikki ɗon ne kadi sa ƴeewi hanki e to baŋnge wonande jaltal ngal hayso tawi en gartata kam e forme holko saabi jaltugol ngol wonande conférence de presse mo waɗi walla ko point de presse kanko e yogay ministre uji ɗi ngannduɗaa ngari e yogay DG ji ɗi ngannduɗaa ko wayno en jii ko wayno Déthié Fall ministre Mabouba Diagne en e ɓen ɓe ngannduɗaa ɗi o haali noon to baŋnge secteur aji ɗi o toɗɗi ko wayno ICS en kaali wonande secteur extractive o e ko wayno cimenterie ene jeeya heen ko wayno mboɗo sikki haali entreprise ko wayno dessalement wonande contrat Aqua Power mo Arabie Saoudite e mo leydi Sénégal eɗen nganndi signo ɗum ko Macky Sall kamɓe nde ɓe ngarti ɓe mbaɗi renégocié oɗon contrat o haali to baŋnge wonande caɗeele ɗe ɓe teski heen e ko way noon sen ngari e forme mbiyaten ko haa jooni e ley ko watno ko gila e premier nde mbanno conférence de presse e mois de septembre nde o haalanno wonande nde waɗi heen manam to baŋnge ko addanno min ni caɗeele hakkunde men ɓe ngannduɗaa ko FMI haa jooni en keɓaani haa jooni koye on démarche ɓe ngoni haa jooni koye on lancé ɓe ngoni sibo haa jooni ko wadde mi annda no mbiyami ɗum ni ko wadde indexé yiide ɓeeɗo wonko ɓe mbaɗi wonko ɓe cuuɗi won caɗeele ɗe min teski haa jooni koye on rythme gonɗen e yaade ɓe tottani enen quand même des solution ji ɗi ngannduɗaa haa jooni ko ɗin poɗɗen rewde mbele mbawen yaltude e caɗeele ɗe gonɗen ɗe fo e wadde noon o haali to baŋnge wonande exonération ji wonande mi jaɓi noon to baŋnge redevance peut être ɗum ne wawi ƴewtede kono sa ƴeewi koto baŋnge ko yiyata ko investissement sibo sen ƴeewi to baŋnge code des investissements mo leydi Sénégal mbaɗa ɗum ni revisité mboɗo sikki koye en 2025 ɓe ƴewtima ɗum onne waɗi réfirmé wonande entreprise fof mo mbawɗa wonde so tawi ka national walla ni ko entreprise mo ngannduɗaa ko ummi ko caggal leydi ɗon ɗo garɗa aɗa jogui droit wadde sollicité ko yiyete ko dañde agrément sa dañi agrément noon aɗa wawi namdade on saha ɓe dokkuma ko yiyete ko exonération fiscale eno way waade foof noon surtout kadi e ɗin entreprise aji ɗi ngannduɗaa ko so yeehi ha teskama caɗele walla ni ko par ce que sen itti exemple tan e entreprise momin mbaɗi o cité ko wayno o mo ngannduɗaa ko entreprise de cimenterie gonɗo ɗo to Rufisque Socosim en jii quand même ko ɓe nannata koye leydi Sénégal mi haalan ɗum kono ɗon tan e mairie de la commune mo Rufisque ko ɓe nannata ɗon ko hitande fof eɗen nganndi ɗum ko ngalu kewngu hay to baŋnge impact environnemental e ko way noon hoɗɓe saraji ɗi caɗele to dañata to baŋnge caɗele fofango ene ko way noon ko waɗata ko impacté to baŋnge waɗande tarini ndi ɗum ɗon fof jomumen ne mbaɗa heen prendre en compte kono kadi ene toɗɗo ɗum ene dokka ɗum e hakke mum ha timma maintenant sen garti to baŋnge wonande sen garti to baŋnge wonande ICS wonande on entreprise mo ngannduɗaa ko entreprise industrie chimique du Sénégal kono kanko ɓe ɓuri joofade ko Indorama wonande on entreprise chinois indien ji ni mbiyami arɓe ko kañumen mbaddi collaboré e ICS ko kañumen gollodirta ɗon ne mboɗo sikki yarude heen jam no feewi ne moƴƴi sibo en nani haala makko yiide wonande min dokki jomumen daawal ɗo contrat ji ɗi kaaɗat so tawi paari ko min heftoɓe entreprise aji amen min gona autonome min mbawa est ce que eɗen mbawi gollanade koye men par ce que sa ƴeewi ICS sa ruttima to baŋnge histoire
mboɗo sikki ɓe dañino crise en 2005 mboɗo sikki mawɗo 2005 ɓe dañino ɗo crise 2006 ɓe dañi crise nden ɓe mbaɗi ɗo perte koɓe mbase ngaalu abbima e temedere e capanɗe jeeɗiɗi e joyi milliards 175 milliards ko en 2014 nden endorama ari nde ari nde caɗele ɗe ɓe joguino to banggue dette uji wonan to banggue banque aji ɗi ɓe jooɓi ɗum ɓe mbaɗi kadi préservé wonande ɓen ɓe ngannduɗaa ko couche social o to banggue joguinoɓe toon contrat ji e ko way noon gollotonoɓe toon hade jomumen yaade chômage technique walla dañde caɗele mumen to banggue riwede e ko way noon ɓe mbaɗi ɓen préservé jahani jooɗaki jokki golle ɗe kono kadi ɓe ƴettiri to banggue wonande golle ɗe vraiment ɓe jaccini ɗum ɓe mbaɗi élargir projet ji ɗi ɓe mbaɗi ɗum intensifié sa ƴeewi ko on mine toon to Taïba e usine mbo Daaru emo Mbaaw nden kadi vraiment ɓe mbaɗi intensifié golle ɗe ha ɗum nden ɓe jaccini ɗum nden ɓe gaddi en 2014 ɓe ɓeydi hen kene abbo e 4.3 milliards e ICS 4.3 milliards kadi sa ƴeewi to banggue capital o kamɓe Indorama ɓe gonani hen majoritaire donc c'est vrai que Sénégal to banggue sa ƴeewi banggue golle ɗe ko gollete ko Sénégal ne jeeyi hen 15% 75% o ko Indorama kañumne ene jogui entreprise aji goɗɗi ɗi gollodirta kono ɗum fof e wade noon to banggue sa ƴeewi capital o ɓen ɓe ganduɗa ko Indorama gonani hen ko yiyete ko majoritaire donc ɗum ɗon mboɗo sikki kadi ene foti accede hakkille so tawi hande ɓen contrat ma e mumen e mbaɗinomo sauvé entreprise baɗanoɗo créé guilay 1974 e fayitaji ɗi hawri ɗi en 2014 jomumen gari vraiment guila gari fewde joni jomumen nana gollo no hannirta ni so tawi ayi ya darnin o ya darnu on contrat te an ala capacité pouvoir wawde tan an gollanade hoore ma way ko so tawi en ƴetti exemple mbiya hande eɗen jogui gaz eɗen jogui pétrole hande hol waɗoɓe ɗum exploité toon to GTA walla to wayno yakar teranga ko wayno ko to banggue on pétrole mo ganduɗa ko offshore ko Woodside en e ko way noon par ce que an ala capacité wawde wadde ƴettude production to banggue pétrole c'est vrai que jomumen hande ene gollodira ko wayno ɓen ɓe ganduɗa ko Petrosen kono hande enen Petrosen en mbawa joga en ngala capacité en ngala ni gon ngalu wawde wadde exploité walla wadde exploré ko yiyete ko e gaz sa ƴetti exemple ɓe mbaɗi renégocier ko wayno to banggue ndiyam ɗam wonande usine dessalement o ko contrat gonnoɗo hakkude leydi Sénégal kam e Aqua Power mo Arabie Saoudite ɗon de vraiment mboɗo waɗaɓe ɗon félicité caggal nde ɓe mbaɗi renégocier ɓe jeehi Arabie Saoudite ɓe mbaɗi renégocier contrat o tawama ko contrat gadano ko yoɓetano ko e kalis e kamɓe nde ɓe gari nde no ussani ɓuuri par ce que ko hakkude mabɓe ngolɗo ma jomumen job ko abbi e 4.5 milliards woni 459 milliards tawi ñalawma foof ene waɗa produire ko ɓuuri 400 000 to banggue mètre cube to banggue ñalawma foof donc ɗum ɗon nde ƴeewa ɗum ɗon kam vraiment ɓe mbaɗi renégocier sa ƴeewi hay to banggue jeu agent uji ɗi ko wayno 1x benen won ɗum ɗoji goɗɗi ɗum ɗon ne vraiment ɓe nodditi jomumen ɓe joddima e mumen jomumen ussi ha quand même woodi ko ganduɗa ɗum ɗo lewru foof laamu Sénégal ne yaltintuno tawi vraiment ɗum ɗon kadi usama ɗum ɗon ene moƴƴi kono noon fo e wade noon ala won jimi yiide ko woodi hen ko ɗo ɓe jogui ɗe ɓe mbaddi jewte ha consensus waɗi toon kam vraiment ko hunde wonde fayida ko wayno sa ƴeewi ko wayno haali haut dessalement ɗon kam vraiment ñi mbaɗaɓe ɗon félicité kono jimmi yiide ko yogay won entreprise aji ko wayno joni sa ƴeewi ICS wonande industrie chimique du Sénégal kañum e Indorama so ɓe mbi wonande yoɓe dartin contrat mabɓe ɗo e 2033 mi anda noɓe ɗo holto ɓe kaali ɗo contrat ji mabɓe gasata so tawi joni ɓen jeehi hol garo wadde exploité phosphate o
parce que phosphate o hay so tawi laamu ngu jogui possibilité wawde wadde ɗum walla la en ngala possibilité wawde wadde ɗum par ce que joguiɗa ko ICS en kaali trajectoire mum to banggue ɗo rewi caɗele ɗe dañi ɗe redevance uji caɗele to banggue dette uji ɗi joguino e banque uji ɗi ha Allah addi en 2014 endoroma ari guila nden fewde joni kam hayso tawi noon ɓiɓɓe leydi ndi walla o yoga e gollotoɓe tan walla laamu ngu e hoore mum ene teski kam capital mbo leydi Sénégal ko heɓi ko jeeyi ko e won capital par mum ɓurani wadde fayida no fewi ko holton beele ko ICS beela wadde ko to banggue endoroma eɗen gandi kam wadde wawa wonde to banggue ɓen koto banggue ICS maintenant to banggue ICS holno foti ƴewde filial mum ha waɗa développé holno poti wadde beele ɓe mbawa quand même yaccinde wona valeur ajoutée to banggue ngaalu leydi Sénégal ɗum ko darde mabɓe kono yiide wonande ɓe mbaɗi tan dartinde contrat o addoyde woɗɓe ɗum ɗon ko caɗele wayno koto ko dañƴen ko hakkude Wood Side kañum e ɓen ɓe ganduɗa ko pétrole men en jii bon kanko Ousmane Sonko ni o namdama hen o yo famani 43% o donc kam en tant que premier ministre ko caɗele ɗum ɗon ko ɗum probléme wadde ne moƴƴi ɓe ƴeewa entreprise aji joguiniɗo en nafoore ko wayno Socosim ko wayno Endoroma ɓe mbawa yewtidde mum ɓe mbaɗa privilégié dialogue ha para beele ɓe trouve consensus ɓuuri tan dartina jomumen jaaha tawi ala janggo e jaam mbawɗo wadde exploité ko noon ɓayde en mbawa famde beele ɓe jogui mbawɗo wadde ɗum exploité janggue e jaam mawɗo kanko Ousmane o yalti o holliti wonde vraiment alay saago ɓe mbatta renégocier contrat ji kewɗi beele an aɗa jaggi ɗumen wawi latade ɗo e leydi Sénégal surtout noon oɗo régime ganduɗa caɗele so haalama so haalaka caɗele en teska e régime on fewi a jarama Abbas mboɗo wawno wasde haalde hen ko gueɗe ɗiɗi bisimilla goo ko fonno haalede ko foof Mohamed haali ɗiɗi mbo wawno wasde haalde hen no wawi taw wona fannam no feewi kono banggue mo jaalmi hen o kowade fof ko yettude Abdoul Aziz Yaya mo Haya Law mo ganduɗa kañum woni directeur général Sabodala Gold toon to kanŋe o e to haalis o wawde wonde to guila e laamu Abdoulaye Wade nde tawimo Gabon artimo en tant que géologue mo ganduɗa ko ɗiɗo e Afrique kanko Afrique du Sud najo Abdoulaye Wade waɗamo présenté jaggi jungo makko totti RDK mum nima o artimo ɗo halfimo ɗum en jii ina yaa yeeso dartaki ha ko ɗum waɗi nguɗo laamude ara ndete ko golle makko no ɓeydi yawde yeeso accimo han omo gollo golle joɗɗe baɗɗe fayida ko Haya Law jeeya ko bande men en jettamo no feewi Abdoul Aziz Yaya kanko manduɗen ɗo kamɓe jaɓɓino jooma jaɓɓino suuɗe mabɓe kesso d'accord mbaɗɗen hen ɗo yewtere e baba ndima gueɗal keɗigal ngal gartanmi koto banggue sifa heptude licence uji ɗi e hokkude yimɓe woɓɓe saabu sa heptine ma hokkoye woɓɓe moɗo jaɓi noon yulnitade ƴewde no hokkere noon ni beele no feewi e beele fewani e sa yulnitima a wi fewani ya addu ko ɓoye peewal ko worno ko moɗo jaɓi yo yulniti saabu ko gonga sa yi toon hande umade keƴe mbaɗo e nder Sabodala ko foof ko tawi ɗon ko a yiyat joguiɗo temedere hectare no soodi ene jogui kayitaji ha joni liggoyaki ɗum o waɗa kadi sous-traitance totta woɓɓe ɓe jeeyaka e leydi ɗi yo liggo nan hen peeje goɗɗe ko gonga noon weeɓani hadde saabu ɗo kanŋe woni ɗo jama woni ɗo zirco woni ɗo pétrole woni e phosphate weeɓani hadde yimɓe arde doole gonɗe konngole ko woni no Kivu ko woni to Betti ko woni toon ko ronkama hadde hen yimɓe nadde weeɓani kono noon licence uji ɗi ɓe kalɗi ɗi keewi e wonan keɓirade lawol wasa wonan ɗi keɓirade ko wonan lawol kono jiɗɗen ko hentinde gueɗe ɗiɗi bisimilla holɗen gueɗe ɗiɗi goo soɓe kepte juuɗe joomum ɓe mbi fewani yoɓe gaddu peewal ha ɓoy ko ɓen mbanno ko d'accord ɗiɗi so tawi ɓe dartini ɗin contrat ji won liggotonoɓe hen ko hen gurno haade wawde no secteur bâtiment o wayni wona chômage o ɓeydo soɓe keptine liggotonoɓe hen ɓe holno ballirte holte mbaɗa ɗumen holno ballirte beele kañumne koye mumen contrat joguino e société ji mawɗi walla ala ko embauchanoɓe walla ala ko dartinoɓe ɗon yoɓe ƴeew to banggue ɓeetu to banggue chômage o holno jogo wayoyde e jogoɓe tettede ɓe beele ma ɓen ɓurɓe fewde e beele ma ɓurɓe wonde anduɓe ko faate ngalude leydi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi woni wasima pannanmi hen ko heddi noon ko jiiɓi toon ko en kaali sa naati o nokku mo kalɗen joni
mi haalani ga cité mbatal ga walla mi haalani ga ICS o ga walla ko nandi hen mais to kanŋe o wonto sa yi kon toon ko gurdam goɗɗam kala façon leñol Afrique eɓen toon hakke jawdi hewde a tan ha tawa yimɓe no maayi nanɗo leeli ubbaka ko kala ɗo jawdi woni ɗo jama e oya woni waɗ ɗum sécurité wona hunde wemde joni noon gueɗal keɗigal ngal ko won yimɓe nokkuji jeenoɓe toon ɓe ganduɗa leyɗele mumen keptama tottama joomen ngaluji ina liggo ina nawa tawa kamɓe commune aji mabɓe ɗi ala koɓe dañata hen sa foof ɓe dillanno ha ɓe mbaɗa seppo ha woodi wayaɓe hen ɗin salaji nan ɗon gasani ha joni eɗen ñaagoɓe soɓe jurnito yoɓe jurnito ɗum saabu tan ƴeewi pondayano ɗo watte ɗo pondayano joom wuren ɓe mbi komin tawitake nokku amen heɓte ha gasa o hokke ko wiyete ko yimɓe woɓɓe taw ko safalɓe yahoɓe yewtida ɓe taƴana hen kamɓe koɓe jeeyi ɓe dokka kayitaji ko heddi ko laamu ƴetti eɗen ñaagui toni sono waɗe noon to Kédougou to ha ɗum haaloy to yo waɗe noon jeenoɓe nokkuji ɓe joguinoɓe guese ɓe sen jii ko woni ndendo e ko to banggue phosphate ɓe jii caɗele ɗe ko guese ɗe yimɓe ndemanno jeeri ɓe ndemanno mbaɗanno loye mumen ko ɗum heɓta waɗa usine en jii wagoji mbaɗannoɗe hen ndi ko mbaɗannoɗe hen ndi wadde min gartanmi ko mbaɗa jaaɓi yo yonite ko wi ko yo yonite to banggue ngal dañitengu hen ngu yo yonito mi ete hol basal keɓetegal hen ngal no jogo fadde so ittama e juuɗe wiyama ɗo wonno ɗo fewani yo watte juuɗe pewɗe wonana fo Sénégal kono yo watte juuɗe pewɗe ɓe ɓe gona yafotoɓe babawo andi en 2000 hol qu'est ce qu'on entend par yafade ko wayno exonération fiscale aɗa andi wawaɗi wonde to banggue exonération fiscale kam min mi anda hol premier ministre haaldata ɗum par ce que en mbi code des investissements ɗum en hokkuma sa waɗi procédé jaaha keɓa ñagoɗa dokkeɗa exonération fiscale walla laamu wayidema ministre sifanma ɗum kam so signama ala waɗede mi jaaɓi noon to banggue redevance uji e ko way noon en 2021 nde yimɓe dañi caɗele covid 19 eɗen gandi secteur aji ɗi foof dañin ɗo caɗele kono Macky Sall en jeyno e ɗiɗo secteur aji ɗi o yaafino to banggue taxe uji ne ko way noon waɗan ɗumen effacé ko wayno secteur presse e tourisme o donc ɓen o waɗi ɗumen allégé yogani e ɓen ganduɗa ko PME wonande les petites et moyennes entreprises ɓe ganduɗa sa ƴeewi to banggue chiffre d' affaires mumen yettoyaki 100 millions ɓenne woodi no mbaɗaɗa allégé tawi vraiment tinani caɗele ɗe donc ɗum ɗon laamu ko noon foti lelorade so tawi crise waɗi e leydi aɗa foti ƴewde caɗele ɗe ganduɗa ɓeɗo koɓe ɓiɓɓe leydi walla ni ko woɗɓe entreprise aji garɗi naate leydi ma ene gollo te golle ɗe ƴettata ko ɓiɓɓe leydi ma ko kañumen gollata kono kadi ko gollata ko an laamu ngu aɗa heeɓa hen e ko way noon donc ko ɗum woni darde ni ko wayno APIX e ko way noon wadde e poti wadde privilégié jewte hen sahaji hayso tawi bon nde ɓe gaari ni to banggue presse o e ko way noon mbino ko Macky Sall wonno ko koɓe ruttinoɓe ɗum koɓe yo presse o yoɓe ko way noon ha addi ɗo caɗele seeɗa fo e wadde noon yo mbaɗ privilégié jewte ɓe ƴeewa ko wawi ko wonde ko gonga noon bawa o yini wona jomumen mbaɗi négocié contrat ji tan yimɓe muɓe guiri alay saago ƴeewe beele ɗum ɗo ene yaadi e mbawka leydi ndi ene yaadi kadi e ɗum ɗo e intérêt leydi ndi ɗum mboɗa jaabi ɗum kono kadi wadde privilégié jewte ƴewde ko waɗata ko nafoore Sénégal ana moƴƴi hade wonde tan ko mbiyata ko saña sekko wosto wari huuɗo ok somi yaframi ɓeɗon seeɗa bismilla redressement fiscal e ko mbiɗa ko joni exonération ɗon no foti yonitede a yewmo nokkuɗa joni o so tawi addanno yimɓeɓe ustanede président Macky Sall ustani jayniyankoɓe ko Covid ustani liggotoɓe tourisme saabu ko ustani woɓɓe yo dokkanmi belde ɗum gasine ɓe mbatti yoɓde ko ponno yoɓde ko ala ɓe mbaɗi ɓe keddi tan e keɓe gusnano gonno ko ɓe jawɗe joni noon Covid ari wiyama hade heege waɗi soño waɗi yo yimɓe ustane yimɓeɓe ustanama guura ɗum nde soño ngo iwide mbeɗen mbatti yoɓde non ɓe keddi keɗe ɓe gonno non keɓe gusnano ko saabi kamɓe neɓe gari nde ɓe mbaɗi noon additionné ɗum to e ɗum ga fof ɓe mbi jomumen joggoto ɗum wonno haare Mamadou Ibra Kane e Mamadou Ibra Kane banggue Diagne ko wonande hen to banggue Diagne ko ɗum ko henna ɗum to noon ko patronat en ko eno baydi añen ko men gonno e haɓe le patronat ɗum ko hen demal to banggue exonération yonitade exonération ko lawol
addande ittude contrôle uji caggal leydi taw ko baɗɗi leɗɗen cafran hokka yimɓe o wallita banguji yimɓe ne jangga adda ambulance uji yimɓe ne naftoro wallide ndema awa e gaynaka ɗum ko laawol tawɗo fayi ɗo wona kono yeewi kono so tawi kadi yeeyoɓe batti moltade ɗum ko cuusana haalde on gonga yeeyoɓe batti moltade ɗum comme par exemple ça donne exonération molto e ma gaddo sa tawi nanno bagage o ɗo a ustante ko ponnoɗa yobde ko ok mi faami sabu wiyete ɗum ɗo ko ballal koye miskineɓe fayi koye cellal fayi koye ndema fayi koye ɓamtare fayi woodi noon kadi woɓɓe kayitaji mbaɗi pelle mbaɗe noon ƴetta continue caggal leydi e dow nden inde ñaago exonération ha naata ɗo mbaɗa e magasin ji mumen ene jeeya Allah on ko monsieur ɗo aussi hol yande mon ɗum ko foti waɗede hen on ko wadde goo ko ustananoɓe saaha covid ɓe natti yobde sababude caɗele nde covid gasi nde beele ɓe gattama hen soɓe gatta koko saabi guila minen wonoɓe jani guila radio ji ɗi e waɗoɓe exonération ɓe moltotoɓe hen taw ko yeeɓe auto ji gadda mbi auto ji ɗi ko balle ko ONG nanga men dokkata ko association pour le développement ko habtade heege taw wona gonga baba onon anduɓe ɓe aussi moɗon ñaagui yon jurnata ɗo ko noon ɗum noon ma taw jurnitgol ngol ma en duttin ɗum toon to hoorejo jagorɗo to kanko ɓayde ko kanko joɗino nden ɗonde karas ne jogui ma nelal de e inchallah ma en gaare karas Elimane Karas Kane so Allah walam ɗo jaaɓi inchallah vraiment ma en gaare makko e enen gandi ziare muji jo ma en garen kono jokkiten toɓɓe men ɗiɗi tan on saaha mbawen hokkudema hay soko 5 minutes inchallah mbawen arde hen garen e ko ganduɗa ma ko kañum woni ko kewi ko toon to assemblée nationale enen gandi ɓe gooti pen manam pawanoɗo e ɓen ɓe ganduɗa ma tumateɓe woni ene jogui ille ɗiɗi ɓe walla ni waɗoɓe acte contre nature vraiment penuji pawanoɓe e dow men mais ɗin ɗon penuji ko kamɓe eɓe gaari ɓe dubli peno manam hon pamita dublugol peno won hen ɗo ganduɗa ma so jomumen jaggama ene mbawi dumbede kene tonno duuɓi 5 ha duuɓi 10 ene wawi kadi pawe amande uji ɗi ganduɗa ma kene tonno ummade e presque 100 000 joni won tat que 2 millions ha 10 millions de francs CFA holko pamɗa wona fanengue sayi woɗɗata hen so haala Allah sabu kono holko pamɗa hen tan haysa woɗɗani hen e gañmi ko haalde aɗa andi mo famani wawa famnude saɗi famnude taw ka pamɗo kadi won hettoɓe on kalɗo fof ne cikka ko gonga ɓe ka Allah mumen tawi a wona sa yanaki haalde kona gonga a jiiɓal jomumen ko teskotomi hen tan ko laamu gadanu ngu wonko salino wiide watta ɗum criminalisé sa ɗum mi jangani fayi so wadde criminalisé e koɓe mbaɗi koɓe gooti ko holko serde ɗum ɗo jiimen sayankoɓe gandata ɗum so tawi ɓe tumi ɗum président Macky Sall en jii hanki sammo jikkoye yalti mbino belti ko waɗa ko saabu koko jinno ko donki e laamu Macky Sall ko ɓuri ko waɗa kadi ko ñaguino ko peeno manam dawal soggo ngo e ndamude kalis o ɓeeɗo ɓeyti ɗum woɓen cen Alassane Sall en woɓɓe cali wodde mbi wadde criminalisé nde ɓuuri ko kuulal baylagal ngal ɗum kam mimi natta toon kono kala ko wawi wonde hen kala ko wawi wonde hen mi meeɗi haalɗo mbimi alhaali député goy kadi tan ɗum tolne aduna heeɗo ɗum weɓata ittude kadi mi haalni ko ɓooyi mbimi guila enda en e pelle goɗɗe naati ne kapto ɗum nanni goɗɗum ko heddi komi hutta konngol e ndim mi wawa ñawde banggue sarayi o holen ko woni gonga ko e holen ko wonani ko saabu ɓe nana mbiya ko ɓe celno wadde ko kañum mbaɗi ɓe nana mbiya koɓe ponno wadde koɓe mbaɗani ɓe joƴigal kuulal ɓe gaddi kuulagol ngal ko noon ɗum noon wadde dogen payen to Mouhamed Ndi Mouhamed holno pamiɗon surtout min ɓuri hen wonde haqqillam woni est ce que kamɓe loi o ari ko wadde protégé ɓen ɓe ganduɗa ma kañumen goni joomum illiɗi ɓe walla ari ko vraiment nangudeɓe eyyi loi o kam oɗo loi mo ɓeynina à l'Assemblée nationale ari ko wadde protégé gorjiguen en woni debbati gorkate ko ɗum tan woni haala kalden Allah ko adi foof sen ƴeewi duttoɗen taw e ñalawma o no wayi d' accord bisimilla andat no mawɗo Abou wi ni ittude ɗum ɗo wona ko weeɓi par ce que voɗo nde mbaɗata ɗum nde sa ƴeewi kamɓe député ji Pastef koɓe temedere capanɗe tato hen capanɗe tato e mabɓe gara hen sa ƴeewi non inscrit en feccere mabɓe ara hen sa ƴeewi takko wallu feccere mabɓe gara hen ok donc ɗon ya probléme hay
bon ɓe mbawa quand même tottuɗen yimɓe mbawa tan arde koye feewo oɗo ɗeɗo caɗele no ɗum wullirani ɗe balle e ɗum ko ɗum waɗi ko ɗo e leydi ndi ko wonno ko haare so tawi a ari ha heddimo oɗo loi quelque soit noon no waywade hay so tawi ko caɗele ceerno Alassane Sall mbiɗo wotata ɗum o min mboɗo nanggui koye gonga makko woni o yaadi holko saabi mbiɗa ke gonga makko woni mbimi noon min mbiyami ko oɗo majorité écrasante ko kamɓe mbaɗata protégé wonande debbati gorkati en sibo holɗum loi o wona wadde criminalisé ɓe mbaɗi ko durcissement manam tintinde ɓe garti koye article 319 o wona e loi o wona haydara koye article 319 mo mbiyata code acte contre nature o ko ɗon ɓe gartite sa ƴeewi koɓe kaali hen ko wadde protégé wadde ko molde ɓen ɓe ganduɗa ko gorjiguen en par ce que woni debbati gorkati en ɓe mbima kala hen mo ganduɗa so tawi a tuumi a yi kaaride ko debbati gorkati sa alana ɗum preuve a wawa tottude des preuves à l'appui lawol ne wanma condamné duuɓi ɗiɗi ha duuɓi 5 kaso 2 à 5 ans 2 à 5 ans aɗa jogui en amende 500.000 ujunnaje nogas fayi dow mbiyeɗa joni ko so tawi aɗa tuumi neɗɗo wasa wadde tan de manière informelle a tottat ɗum procureur de la république ko kañum kalanta kañum waɗata diligenté enquête fewde e kañum soit uddita enquête walla totta ɗum les forces de défense et de sécurité ko kañumen mbaɗata diligenté ƴewde beele jomum ko yiya e mum ko gonga walla ala joni hol no mbiyami ɗum ni hol peine hol kuulal hol ñawore hol sifa moɓe pawata e on mo ganduɗa ko kay woni gorjigueno ko toon wawi haalde kamɓe ɓe gati tan ko article 319 mo ganduɗa wodino déjà ancien o ɓe kalano ko acte contre nature fof ene gandi kowoni acte contre nature tawede aɗa wonda e jomum e ɗum ganduɗa tawi ene wawi owde walla ko way noon e nder yimɓe owde piccali sukaɓe ko way noon ɗum ɗo ɓe kalano hen penuji ɗi kadi yimɓe waɗino sévère kono so tawi en jii ko kamɓe koɓe mbaɗi ko durcissement o ɗo en mbiyat tan ko wadde protégé kamɓe ɓe ganduɗa ko debbati gorkati en ɗo noon mbiyen holko fonno wonde darde mabɓe kamɓe les 130 députés walla les 165 députés loi o fonno ko waɗede criminalisé ɓe mbino en ko so tawi en balliɓe haɓe jeehi assemblée nationale loi mo ɓe gaddoto yewtinde toon ko wadde criminalisé fawde hadde musde sattude e men ko yiyete ko debbati gorkati en e laamu ha ɓuura ko waɗa ko e laamu maɓɓe ɓe gari kam ƴey par ce que criminalisation jaggirte ko presque ko wargo yewti wargo bom walla jomumen waɗe peine à perpétuité e ko way noon kono kamɓe ɓe gari tan koye article 319 goɗɗo sabi ko article goɗɗo haade so tawi on tuumi neɗɗo debbati gorkati so tawi o wona andu noon an tumɗomo wadde kay kamɓe ko wadde protégé ko toon woni haala ka maintenant heddi hen ko ɗo poɗɗen ƴewde holko woni darde nguɗo laamu yinongu so tawi en balli ɗumen so ɓe gari à l'assemblée nationale loi mo ɓe gaddoto yawtinde toon ko wadde criminalisé ɓen ɓe ganduɗa ko debbati gorkati en kono kadi ƴewtade darde yoga hen e mouvement ji walla yoga e pelle min mi anda kam hol momo tottata mi suusa yiide kam mi anda naafidagal e ko way noon eɗen gandi loi o nde vote nde anda Samba Jikkoy nan toon so mbaɗi conférence de presse ɓe mbi oɗo loi eɓe belti hen en mbiyaten ko vraiment ɓe mbaɗi trahir ɓe mbaɗi ni trahir kamɓe combat mabɓe par ce que wona ɗum ɗo fonno wonde darde hayso tawi kamɓe koye mabɓe ɓe peccima en jii yoga e mabɓe kañumen ni jadani hen e ko way noon donc incohérence nani hen e darde mabɓe wadde anon kad famde yimɓe pelle waɗoɓe soi-disant pelle dariniɗi ɗum haɓatoɓe debbati gorkati en kamɓe koye mabɓe ko yimɓe fotɓe ƴewtede par ce que eɗen gandi no mawɗo aboyi ni ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe so tawi tan ɓe gandi an aɗa jeeya e darde ma ko wawde haɓade ɓe ko way noon eɓe jogui koɓe puntirtuma tottudema ngaalu mo ganduɗa meeɗa guila jibinɗa wawa ɗum hebde donc ɗum ɗon foof nan ɗon financement ji mabɓe guila e député ji ɗi en jii hay ko way noon ko hunde sattude kono noon kamɓe ɗe mbawi wiide vraiment ɗum ɗo kadi ko ɗum trahison min nanguirim ko ɗum trahison au lieu de criminalisation ɓe mbaɗi durcissement artude tan e article 319 o te on article mbimi ala ko areni so wona wadde protégé go debbati manam durcissement no pami tan ko tengtinde e tiɗnude min namno mato jafoɗa mato mi namno bisimilla to banggue tumamuyaji ɗi aussi no jara ƴewtede
ramdi tumde nde eyi wele tan abasa natti weldemi walla ko min habbe walla min nandani kinde walla min abbas den jirim bandundi ni tan holaki dum ndawda mbiya kanko heno jeya so hesi yalti réseaux sociaux ɗi hay sona gonga a hoyi aybi debbo ma wonta yaade jeya ɓe wonta yaade école ko musiba beele ɗenne welteɓe tan takka yimɓe ɓe ɗum so waɗama kuulal ma tala non moi je pense que ala ɗum kam ne foti bon mbasen yejjidde ɓe mbaɗi loi lanceur d'alerte eyi ɓe mbaɗi loi lanceur d'alerte ɓeɗe kañumen ne ko waɗaɓe lanceur d'alerte aussi ɓeɗe ko waɗaɓe protégé kono noon no mbiruɗa ni ko ɗum ko hunde fonde accede hakkille eɗen gandi ɗo e Sénégal ɗum ne heewi ɗo jomum ne wawi yidema tan wasa welede diine ma yima an de ka ɗum ɗo aɗa andi wonɓe ganduɗa nande tot enen fo jibine avec malformation mo ganduɗa sa ƴeewi hay sen ja hay sen ja e jaɓɓol men sen ja ko banduɗo ko men nandinde debbo wala walla cargal gongal rewɓe e ko way noon ɓenne kadi ko jarɓe accude hakkillaji kono noon kam eɗen gandi won feewi ɗi jeeta won gueɗe ɗe jeeta hande won yimɓe ne mbaɗa ɗum ɗo ɓen de vraiment min mbaɗa yaadi waɗede yimɓe wadde ɗum e dénoncé an aɗa wawi wasde wadde ɗum dañamo liggotta tan waɗa ɗum tawa anda donc ganduɗo mo waɗa ɗum o so yiɗon jaa tan hodde jimno ko hen jeeya gonga non ɗum no jawentade machallah ɗum noon paamen tan ko gandanɗa hoore ma ko yalti toon to assemblée nationale ɓe ɓeyi tan ko tengtinde article 319 ɗum tan mbaten wiide e sen gumima ɗon garen e ko ganduɗoma biye ɗe ganduɗoma son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye guila o yalti e ɓe ganduɗoma wonɓe toon to assemblée nationale taw ko majorité makko aɗani hewno nanede ko président ko luldiɓe ɗum kañumen kalata ɗum kono yaaduɓe président ko kañumen ƴettata étiquette aji ɓurɗi bonde fof ene paw ɗum e son excellence ine maɓi mo ganduɗoma ko Cheikh Bara Ndiaye mo mbaɗaten cité inde muɗum par ce que yimɓe hewɓe ñiŋimo mbiya wonde ɗum ɗo trop c'est trop hankkadi est ce que kanko protection mbo député yagal ngal wutti député tottimbo beele ko ɗum ɗon tan o hutirto omo fawi dow becce mo ganduɗa ma kañum woni président de la république ene woni institution meɗen institution ɓurɗo mawnude omo fawi ɗum ko wela holko goto mo fof wawi hen haalde hay soko toɓɓe ɗiɗi hay soko koñi ɗiɗi eyi babu min hade joni ko mawɗo nelete sino mawɗo Abou Gaye ni kam foti nelede ko mawɗo timmani bisimilla on banggue Abbas hono jejji tan koɓe jangguno e l'école mabɓe ko ɓe gona tabitinde manam ko école ɓe jogui janggude ko noɓe gummuno ni wona kesum hesama koye mabɓe woni oui parce que Ousmane Sonko no wiyanno so parti mabɓe ne jogui wurde yiya taw kamɓe goni opposant ji nder koye mabɓe so wonma waɗi ko fewani ko ɗo ha kono eɗen gandi ko haalata ko ene wawi nde ɓe keɓani laamu nde hewɓe mabɓe ɓe kalano ɗum koko ɓe jangguinano ko tan artu o joni haare jolligo fof joguitino ko wayno joguitade ko e ñawgal mum haɓɓi ene waɗɗum goɗɗo o gueɗal keddigal ngal ko hakkude neɗɗo o ɗo ko mawɗo leydi walla ko gaddiɗo jaagoɗo mbiyama ɗo ko metin ko politique a jaggiranimo ɗum kalliɗama ko sabunde ko militant kono hala hayso hunde lawol hokkima ko président ma ko premier ministre ma walla ko ministre ma on ndendi e batu aɗa jogui droit haalde taade ɗo gandi ko en jii mo ganduɗa ko Adama Salen e Sada Ndiaye ɗe jettaɓe koɓe ministre uji ɓe nandine mumen ɗo kada ɓe haalde ɓe pela koye tabal ɓe mbiya wona monsieur le ministre wonɗo ko camarade du parti wona e conseil de ministre gonɗen kono foof konngol coofngol yooɗani e neɗɗo konngol coofngol yooɗani e neɗɗo surtout yaade han mbiya président de la république ko janfi kono noon jam fotoɗo ɗum hulɓini hade ko kamɓe gonduno ene wawi Bassirou nde laamaki nde jafoɗami ne wawi nde laamaki nde kamɓe piidano kaaƴe ene wawi kamɓe mbaɗano peeje mbaɗe noon eyi mais mawɗo eyi d' accord mi jaɓi ɗum ɗon foof mais min holkomi jaɓani woni comme par exemple ko jangguinɗa almudo ma foof almudo ma ne foti andude an ka ceerno muɗum hankkadi Allah waɗimama ceerno joni haalpaa mbi saɗa janggi neɗɗo goɓɓe so fiyanima janɗa kawo o suwata o wawa o suwa ɗigginde d' accord ɗum nden mamin ndim sonne si aɗa yaade babou kaali ko eyyi hunde nde de ko adi foof koye nder mabɓe wowno kam yiye ko parti gonɗo e pouvoir daña opposition mo ganduɗa ko bon Ousmane Sonko ni saaha fof ni haali ɗum yiide wonani kamɓe ɓe jogui sens ɓe ngala opposition woni koye nder mabɓe ko ɗum woni ko woodi ko kono ko ɓuri ko hen kadi wonde en jii hande a haali ɗo à l'exception de Cheikh Bara Ndiaye
nde o haalata ɗum nde to assemblée nationale haade assemblée ni koye yaade téléji ene voilà ene ya ñande fof ene haala toon biyati ɗi ganduɗa kulɓiniɗi kono ko ɓuuri ko wadde grave assemblée ɗon ɗo haalata ɗum ɗo en jii président de l'assemblée nationale nana heeɗimo ene waɗanimo arrêté ministre de l'intérieur nana jooɗi ɓe mbaɗanimo arrêté donc ko ɗon mo haala ka woni beele ɓeɗon nani ko te normalement hay so tawi to banggue règlement intérieur o kono kam ene gandi to banggue règlement intérieur ene waɗi kanko Cheikh Bara kan haala ko haali o fonno ko waɗede privé haala parole jomum jooɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati tottaka yo haal par ce que ko adi fof ko ƴeew enen ni foti ko ƴeewede statut ko yiyete ko député ɗo e Sénégal sibo wona ka honorable député tan aɗa jogui ko yiyete ko immunité koko belleɗa fof poɗɗa haalde te ɗeɗo biyata ɗo haali so Allah min demboto sikki ko ɓuuri ɗum bonde kam Abdou Nguer gonɗo e kaso o haalani ɗum non haalani so yajani gonɗo e kaso o haalani ɗum non e o mo ganduɗa ko wonɓe toon ɓe kalani ɗum ɗon kono en jii jomum nana yaha e hajuji mum e tan nana waɗa répété yiide président ko bébé de l'année ɗiɗo wonande a yitamo e hôtel yumma Mimi Touré andu kala mayɗo ko an wari kono ko oɗo woni sababu Mimi Touré mboɗo sikki ko haalaji ɗi ganduɗa koko foti ƴeewede hayso tawi hankkadi hollita tan ko enen gonduno hanki eɗen jaata mbiɗa bon d' après haala makko a janfima hankkadi yo bon kono noon mboɗo sikki alay saago ɓe mbawa dañde retenu ɓe ganda kadi président ko institution ɓurɗo mawnude enen heddi noon ko président Diomaye kañumne ko neɗɗo mettuɗo jingande so Allah par ce que wonko ganduɗa ɗum ɗo so tawi yiyama ko premier ministre ɗon e ɗon procureur de la république winda noddamo so haalami wiye aha mo memɗa o ko premier ministre mo ganduɗa kañum ne responsabilité mum e responsable manam laamu ngu wonko président itti e pouvoir mum totti ɗum wonande en jogui responsabilité ji ɗi ganduɗa ko baɗi assimilé e institution ji walla won pouvoir uji président de la république ko foti ƴewtede kono wona Cheikh Bara tan en jiyo mo ganduɗa ko Azoura Fall Azoura Fall ko kañum jooɗi primature enen sen gandi primature perron ji ɗi wañuji ɗi duusuji ɗi cuuɗi ɗi no mbayi ko Azoura Fall ko kañum jooɗi e salle de réunion bureau mo ganduɗa ko stratégique waɗata hollita en ko institution wonande to banggue image responsabilité to banggue état du Sénégal ko on jooɗi e salle de réunion ene waɗa comité watti ɗum espace de divertissement ɗum ɗon haalaka en jii jomum ne waɗa des vidéos ji comédie ne nodde yimɓe c'est comme premier ministre en totta yimɓe responsable tawi ko comédie ɓoli ɗum ɗon haalaka kañum wonata e nder primature e peroŋaji e saluji ene waɗa live aji hayne waɗa ɗo convoqué ñanden yiya ndeke mooli ko toon to primature so tawi en gari ha ɗon wadde rabaissé ko yiyete ko état du Sénégal to banggue institution ji mum surtout ko eno primature ko kañum waɗata incarné ko l'image to banggue gouvernemental de l'état du Sénégal ko ɗum yimɓe mbaɗata piétiner haaɗani ɗon en gari e président de la république eɗen mbiya ɗum ɗe biyati kanko président omo jooɗi omo deƴƴi kanko ne so Allah ko mettuɗo jingande kono noon président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene metti jingande no mbiɗa ni par ce que aussi vraiment enen foof en jaadat hen en tout cas bawno ɗon foof par ce que laamu aussi ene namdi sahaji aussi jogoɗa ko wiyete ko sawru ma kono so tawi an a ala sawru a guurata a garata vraiment so Allah ko lamɗa jogoto bonbon jogoɗa sawru tawi noon an a wawa jogade bayɗan jogade bonbon a wawa jogade sawru so ɓoy seeɗa aussi ko mbiyaɗa fof ɗumina par ce que ɓuuri ko en musi fof woni comme par exemple omon waɗi caricatisé ko fati alhaali no hulɓini quoi te kanko konngol o haalnogol ça n'a absolument rien à voir e keɗɗe ɓe payno konngol nadde suudu worɓe ɗum aussi vraiment no hulɓini ha ko ɗon wawi hadde mbe sikki mataw gasnirten Allah jarama on jarama surtout gasnirten ko enen payi e ñalɗi Elimane Boubacar Kane ñalɗi ɗi mbaɗata ko le 16 17 18 inchallahu rabbi ɗum ko fedde association Elimane Boubacar Kane waɗata ɗum ɗum noni enen jetta hen Elimane Karras par ce que kanko woni sababu ha mbawɗen haalande ɗum par ce que le 22 aussi le 22 mars eɓe jogui CLD donc CLD o ɓe iri hen dendagal section ngaji fof no mbawata tawterede Mawɗo Abou ñalɗi Elimane Boubacar Kane surtout Elimane Karras ko seydima o wi e wonde omo yiiɗi vraiment gandina yimɓe tigui rigui ñalɗi ene goyti holko mbawɗa haalde surtout Elimane Boubacar Kane aussi enen gandi ko wali Allah labtuɗo a jarama heƴata ɗo ko wi tan en jetti kaasa bo kaasa won wiyaɓe hande ko minen mi yeddani ɓe
kono mboɗo andi mi hokkuma yew mo ganduɗa nde GIA o wattende ko cuusal manggal wonno nder hen nde Ousmane Kane wonno directeur recrutement Ceerno Ousmane Ceerno Ousmane ko baɗum Ceerno Mountaga ko esum kadi kañum wona mawɗo fedde nde yurmede Allah woni mboɗo wawi wiide batu bangu ha GIA nde ɗo fedde ɓamta kaas jogui hen doole ene jogui hen doole kadi wona seeɗa nde ɗum yeehi haɗum wuli ko kanko yaltini jawdi makko woodi wiiɓe beele Elma Boubacar Kane ko hol lawol mo woni beele ko tijanenke walla ko to walla ko ga beele foti juurede kanko yaltini haalis makko amin jooɗi batu o wi kala gonɗo hen so tawi Elma Boubacar ko taane minen ko taane amen komin juurotoɓe yaltini temedere ujunere o wi komin juurotoɓe te duuɓi kewɗi ina honka yo ɗum waɗe ina miije wadde en jettamo jettan Gueye Hammad e Tidiane Gueye en e yontoɓe wonnoɓe kanko kaas dande makko hen ko dande mawde no feewi haa ko ɗum waɗi fedde Elma Boubacar Kane nde ɗo gollino ɗum nde hokkete diplôme aji to banggue ko yuɓɓini e dimat saabu en kalli Elma Boubacar Kane o artirde ɗum e nde ɗo fedde Allah ne welama tawa Ceerno Ousmane meeɗi wiide yallah yurmamo o wi Abou Diop mbande kaas janggano ha towi mi ko saabi o wi kala janggude ha jangde mum towi o wawa wadde kaas wala ko suusa ɗum wadde enen jangguɓe min cuusa ɗum o wi ko kanko kala ɗo min donki yade kanko naata sorta ha wodde wadde ɓamtude ɗum nde min mboɗo tawa mo jeyɗi batuji mboɗo yettamo hen no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi gueɗal keddigal ngal en ma goɗɗo ma e gattu hen dimal joɗima on duuɓi jeeɗiɗi toon jeeɗa alano jongo nden ko hinde fof jogi karne muɗum ko kanko kaas e wondiɓe makko e yaadiɓe makko dayi ha ndendiri dimat fof karne ɗe gatta Oumar Abdoul Kadiata fiila ɗum wona hunde togosere wadde jeenaji tati jeenaɗe hen ɗe goho ko Sey woni sous-préfet Thily Boubacar ko ambassadeur ko woni joom galle Banel Thielo heeɓi ngal teddugal Bachirou Sène ɗiɗi kaas heeɓi teddugal idade wonde hooya konu fawde jawdi mum wiya ko tanam mboɗo juuroyo ɗum tati min o Abou Diop mi heeɓi hen certificat to banggue communication hewɓe callinoma yaade min jaami nayɓal ngal ko Thian Seynour Ba mboɗɗo yewtere toon ha holli Elma Boubacar Kane ko taniraɗo ko ɓiɗɗo ko poɗɗo juurede wadde ɗiɗo ñalɗi so ɗi goodi ñalawma arti bandum ko ñalawma kaas ko liggino ko awno ko ɗum woni e soñje yettudemo e truɗɗe suudi mabɓe pop may mbaɗa hen jewte baɗɗe fayida goho Elma Boubacar Kane hol kañum ɗiɗi dimat tati noɓe cawi aduna he e kala wuro ngo yaano hokke wuro woto wiye Kalikunda woni koye Gambi gon sa naati on hande Kalikunda wiyete ko Kanen Kunda so wiyama Kunda tan ko yettonde Kane Kunda gumi ko Ciloñ ɓe e tawi isi mabɓe ko dimat gon wuro hande oɗo kalanmi biyete Demba Ousno wuurino andi wuro ngo Harouna Hamidou Aliñina sankima e bandaɓe min tawno toon ɓe sa yeehi bitiga uddata sa a wiya itta laano gujjo natta hay goto sa wadde ko droit chef ma droit Elma Boubacar Kane jafuɗon mi e gueɗe kewɗe e nder sous région ɗo jaaɗen tawɗen gueɗe makko ko Elma Boubacar Kane e ko hendini ko haaloɓe Pulaar haaloɓe Faris e haaloɓe Wolof e haaloɓe Seereer e section ngaji ɗi pop eɓe noddañen e mbiɗa nde yo photo e dimat mami artu hen so Allah jaaɓi jetti kaas e wondi makko nene men Famara Kane Bodia en yallah yurmo Baba Abou Segene gonno hen yew Dadde Sa en Baye Hamate Jiggo en en jettiɓe kamɓe foof wuurɓeɓe e mayɓe jarama Mouhamed Ndim wonko berdoɗa hen konngol par ce que on a presque ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en wayno gasi ha laaɓi cara ko siftinorde bandiraɓe tan gonnoɗen ke yewtere men pamminen en jetti technicien ji men en jetti si ɓe ganduɗa hoore makko kañumen denduɗen yewtere nde Mouhamed Ndim Baba Abou Samba Diop en jetti foof en jarni en ñaguima duwaw yo Allah sellin en sembinen en wiiɗi kadi inchallahu rabbi yewtere men fande ko aset paɗo so Allah lamɗo jaaɓi walla ni aset paɗo en wawi so hawre julde ditna ɗum ha aset gartoyow dow ɗum noon ko ñagade dendagal bandiraɓe foof yo jarlo en jaafo en so tawi wonko kalten ganduɗo may ina manki rewde lawol yidde nde ko yo rew lawol voilà ɗum noon tan wonno yewtere meɗen pamminen bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere nde gasi ha laaɓi car assalamu aleykum wa rahmatullah